hijju hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi nyalomare nayabre lewru jeegoru hijjooɓe dillidoɓe be modibbo abdullahi ha nder berniwol Gawdere. Wela Allah yaaru amin jam yettuno amin jam hokku am gomi yamin huwa kugal amin deydey no hani ngal huwo min habda boɗɗude amin min otora useni min respecta de charti leddi Cameroun be Saudiya pat mi waɗi min yaha min huwa kuuɗe amin Allah jaɓan amin. Ɓe yalɗiri ha dammugal maako nyalomare hande deydey jamdi 9 ɓe fuu maɓɓe ɓaawo ɗereji maɓɓe lartama. Ko larani ha kuuɗe amin alhamdulillah min heɓi min enregistré pellere men ɓe fuu maɓɓe ɓe yalɗiri wala difficulté ko ɗumejum. Min ɗo numa bo jotta min ɗo numa ummugo Gawdere min ɗo titi garwa jamaje pat hawti ɓe wari min nasti bis min contrôli ɓe pat wari. Passeport ji maɓɓe hokkitama ɓe fuu maɓɓe ɓe naati motaji ɓe titi berniwol garwa ha ɓe yata ɓe hoosa piirowal mangal ɓe jippa lesdi Arabi Saudi.